weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to jingue jeeri to jeeriyel tumɓere to marisa to lojolo to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri to akrisa ko takkusan juula ha to duɗal ceerno mamma kane to ligseyba gorgolo ha to duɗal ceerno haadi oumar sy to jowol ko on takkusan kadi juula ha to duɗal ceerno mouhtar sy to kayeni ha to duɗal ceerno mouhamadou data to ñaabine ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie min kaale jaltugol aduna biyetenoɗo Ndiaye Daouda walla Daouda Ndiaye ko kañuma wonno fédéral barakna ko jibinande boggenajo to leydi Sénégal ko aset hande o juuli kay ko ɓuuri hewde e nder leydi Sénégal hoorejo leydi ndi waɗi pumarguel mum koto juma mawka ka Dakar so tawi ko hoore jagode makko Ousmane Sonko kañuma juuley ko toon to Ziguinchor to leydi Mali société biteɗo Rostin Gold ko société ƴogowo kanŋe o gowo kanŋe nder leydi he ɓe kolliri tigui wonde périmétre wonde wertago tigui to ɓe dokkono gam yilade kanŋe ɓeydanama wertago ɓeydanama kene wona sowre to leydi Niger laamu leydi Allemagne ɓe kolliri tigui wonde ɓe pelliti guila ñande aljuma hanki o uddude ambassade mabɓe walla yowde ambassade o kay ha diwa oɗo saaha caggal teskede kay leydi ndi ne ngakki ko fate ndenka e kisal e kala saaha ko janguju e biftade yimɓe kedde Afrique ponnoɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri man jaa ha to leydi Iran ƴen ha to Corée du Sud to dowlaci tentuɗi Amérique bisimilla moon e kitki hotodirte joni joni piren pacciren neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jema ɓandu musoru koyɗi musoje keeceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira nogas go lewru marsa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom habruji mon e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate e ɓosoje ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ko addi kabruji men e ɗemgal pular jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardagol Sar Abdoulaye Sara eɗena mbiya tan dendagal hettiyankoɓe jayde nde to mbawɗon wonde kala guila hettotoɓe kay to banggue jayde nde woni journal ngal ha to banggue buuɗe yurmede jewte baɗteɗen kala oɗon mbiya oɗon jerlo oɗon jaafo yo Allah jaɓanen korka men Allah rokki en tawede hikka yo rokku en tawede mo wuuri taweden ɓeydi e diine men en ustaki oɗon mbiya kadi oɗon jerlo oɗon jaafo ko suuɗi ko feewi ha tengti noon hakkude kalowo e keɗotoɗo ko noon kadi hono khalifa men khalifa diine ceerno Amadou Tijane Alpha Mamma Siley Ba toon to Kaheydi ene wiya dendagal ummal islam no ndidorno oɗon mbiya onon kala mo wiya on juule mo wuuri oɗon mbiya kadi mo wiya on kadi oɗon jerlo oɗon jaafo ko suuɗi ko feeñi kanko yerlima o yaafima ko suuɗi ko feeñi mo wiya tan yo Allah rokku en tawtorede oɗo saaha mo wuuri tawden ɓeyde diine men ustaki mo wiya kadi yimɓe yo tinno yo ɓeydo wattude hakkille men no feewi e diine islam o ɓeydo teftade diine islam o kadi omo yeero dendagal kay ɓen taw ko fotirnoɓe rewetanoɓe kay no foti balɗe no wawi fodde kala nder lewru korka nde yo tinno nde ummonto yobde ɗum kay ko ɓuuri yawde e yaccade mo wiya noon ɗon julmo wuuri yena jul kewɗo ha joni habaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puɗɗoɗen jeyaten ko ha toon to Likseyba gorgol to Likseyba gorgol noon Likseyba ko taari ɗum kala ene tawe tigui e keɓugal mawgal no feewi ngal keɓugal noon koko fati tirgo tabal tawi kadi ne yaadi pilgol leful laamu tawi ko wonde joom wuuro Likseyba gorgol cérémonie o noon fonno wadde ko guila ñande jeeɗiɗi lewru février mayde toon ɗum caggal ɗum noon dirtina tawi adduno dirtinede ɗum hawruno koye programme jillo hoorejo leydi ndi e nder région de gorgol ha toon to Likseyba ko ɗum saabino noon ɗum dirtinanoma wattama noon ñande nogas jeetati lewru marsa gonɗen du woni aseta paaɗo kay hawrata koye nogas jeetati ko nden woni cérémonie o toon to Likseyba gorgol taw woni tigui tirgo tabalde e pilgol lefol laamu wonde joom wuuro tawi ko kan Abdoulwahabou Yero Baba ko kañuma filete wonde lefol joom wuuro kan Abdoulwahabou Yero Baba ɗon ko kañuma e oɗo saaha joni laati ɓiɗɗo kay gorko ɓurɗo hewde duuɓi e ɓesgu Yero Baba ko kanko filete wonde joom wuuro ɗum noon ko ñande nogas jeetati lewru mars gonɗen ɗu dendagal ɓesgu Likseyba naaɓe no ndidorno e tawateɓe wuuro e tawateɓe ladde e diaspora kala e dendagal guure taariɗe ɓe Mauritanie Sénégal kañumen kala ene bisma hen ene teddinira hen ha joni ko toon to keddoɗen to Likseyba gorgol hono ceerno Mamma Kane omo yetta omo jaara omo duwono dendagal ummal islam dendagal ɓesgu Likseyba naaɓe ko taari ɗum kala darinoɓe kay darde fayida no feewi tambi kay jamma leylatul qadri mo heewi yuɓɓinde kala hitande kay yuɓɓinama ɗon to ɗo e to galle ɗo jamma o rewi lawol waɗi gartama no feewi omo wiya tan dendagal ko duwa toon e dendagal zicruji mbaɗa toon nde Allah jaaboto dendagal garno toon yo ɗum won sababu kay kumtugol haaju mum tawi ko haajuji dagguiɗi kala omo yetta noon mo jarno dendagal ɓesgu Likseyba naaɓe araɓe notitade hen kala ko noon kadi ceerno Mouhtar Sy toon to Kaheydi kañum nene yetta ne jarna dendagal ɓen notitunoɓe kay e onon jamma leylatul qadri mo yuɓɓinno toon to galle makko no heewi wadde kala saaha toon tigui to leegal biyetegal kebbe kono noon kadi ceerno Hadi Oumar Sy to Jowol omo yetta mo jarna dendagal Jowol naaɓe e dendagal guure taariɗe arnoɓe e dendagal almuɓe wawnoɓe kay arde tawtorede eɓe keɓano arde kala wonde jamma leylatul qadri juɓɓinnoɗo ñande altine ɓennuɗo ɗo on mo yetta toon omo jarna dendagal arnoɓe tawde toon tawtorede kala mo wiyan tan yo Allah rokku en tawde oɗo saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi e diine menen ustaki kono noon kadi ceerno Zeynil Abidine Dia mo ceerno Abdourahmane Dia PK8 kañum nene yettane jarna dendagal ɓe notitunoɓe e jamma leylatul qadri mo yuɓɓinno ha tenti noon e PK8 naaɓe PK9 naaɓe kala darnoɓe darde mumen lankay tambi jamma o ha rewi lawol ha no hannirta ni dendagal almuɓe dendagal seereɓe e wawnoɓe kay déplacade arde tawtorede onon kala mo yetta on mo jarno noon yo Allah teddi noon mo wiya kadi dendagal ko duwa toon kala nde Allah jaɓato duwaji ɗi jaboto duwaji ɗi Allah rokka en kadi tawtorede oɗo saaha mo wuuri tawden ɓeydi diine men ena ustaki ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gam huruma lewru korka e julde korka juulade aseda hanki o nder jogle leydi Mauritanie kala Mohamed Cheikh Al Ghazouani
woni ko hoorejo gendi ndi o hoorejo leydi ndi noon o yamiri tigi goppitgol kene wona temedde ɗiɗo e nogas e jeeɗiɗo ɓen tawi ko sokaɓe e nder kasoji taw ko wadɓe gueɗe gueɗe kakidiɗe nde goppitte ɓen noon goppitte kay tawi o tugni koye article 37 woni article baɗɗo capantati e jeeɗiɗi tawi koye tigui ko constitution leydi ndi tumrogal leydi ndi ɗum noon rokki hoorejo leydi kay ndimago wadde grâce présidentiel wadde grâce présidentiel woni tigui woppidde yimɓe kay ɓe wela kal taw ko sokaɓe e nder leydi hen e nder ɓen noon temedere nogas e jeeɗiɗo heɓɓe oɗon fartange hen temedere nogas jawmo ko ɗon poti woppitede heddiɓe ɓe noon ma goppitin ɗo e yeeso hoorejo leydi ndi noon e nder discours hen o woni nder discours waɗa dendagal umma islam ha tengti dendagal Mauritanaɓe ɗo ndi jonnon wonɓe nder leydi hen e caggal leydi en nokkode e dendagal région ngaji kala mo wiya ɗumen kay yo julmo wuuri mo wiya kadi yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri tawen ɓeyde diine men en ustaki ha joni ko leydi Mauritanie kadi enen BCM woni banque centrale de Mauritanie ko Bogne leydi Mauritanie wiite noon ardiɓe Bogne noon juɓɓinino ñande talata 17 lewru marsa gonɗe ndu opération kay to ɓe mbiyata don de sang woni tigui dokkirgol ƴiƴam dokkirgol ƴiƴam noon tawi koye faade koye banque de sang woni tigui suudu safrirdu to ƴiƴam moftete e nder leydi he teskede kay oɗo saaha joni o nokku tawi koto ƴiƴam woni tigui suudu safrirdu ƴiƴam ɗam rokkirte ene teska tigui toon ene ngakki no fewi ka stock o fuɗɗima ustade no fewi ko ɗum koye ndina mbaadi noon banque centrale o ɗon yuɓɓini dokkirgol ngol ɗon ɗam ɗon ƴiƴam yimɓe hewɓe noon tawi ko gollotoɓe e nder banque centrale de Mauritanie mbawi tigui arde notitade hen e keewal dokkirgol ƴiƴam noon ɗum wonno tigui nde wonno ɗum hawruno ko ñande mbiɗen ko ñande 17 lewru mars hawruno koye nder lewru korka teddundu hewɓe koko koori ko ɗum saabi noon opération ɓe mbaɗi ɗum ko caggal kumtade ko jamma kay caggal nde julɓeɓe kumtino ko nden tigui mbawi arde keewal kay dokkiri ƴiƴam hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gardiɗo caatal tajour tigui ɓe koliri kamɓe ardiɓe tajour ɓe koliri tigui wonde kay tuggi hitande ujunnaje ɗiɗi nogas woni 2000 ha yetti 2025 woni tigui e nder duuɓi joyyi projet ji noon koɓe mbaɗi kay ko caatal ngal waɗi e nder nokcoto lamrugo leydi Mauritanie ɓe koliri ina qime kay ko jaaru muɗum kay taw ko jaaru mum ɗen golle ɗe ɓe goli projet ji ɗi ina qime ha nogas jeenayyi piccal capanɗe jeetati jeeɗiɗi milliard tawi ko haalisa ogoya e limore hinde nde e kolliri tigui projet ji noon ko guila kay ko wayno section ko fati secteur jangde ko fati e fannu jangde e ko fati e secteur ndiyam e ko fati e santé woni kelal aade e protection sociale wondude e sécurité alimentaire kala ɓe kolliri noon ɓe ɓeydi tigui kolliri tigui e nder golle ɗe wawi tigui teskama hen ko fati e ɓeydugol classe uji e nder école aji e fati tugede e matogol e garɗin kono école aji wondude tigui e wadde cuuɗi cafrirɗi e wondude kadi e wadde transport scolaire e balle tigui e ballal faade ɓen élevage kala ɓe kolliri wawi waɗede e nder ɗiɗon projet ji tajour noon holliri tigui wonde woni afo kay haajuji mum e oɗo saaha joni ko yidde ɗoftude kay leydi ndi ha tengti noon e ɓurɓe wonde miskineɓe kay e fannu économique ha e fannu social kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Idrissa Demba Korera kañum woni gouverneur mo région de Tirizemmouro o waɗi supervisé woni o ardinoma ñande alkamisa hecci hanki o woni ñande so weetino ko julde ko orka nder leydi Mauritanie o toon to Zoyrada to maison de zone mo Zoyrada o ardima toon noon cérémonie tawi ko dokkirgol comci woni tigui koltu julde kay julde ko orka wonande kay faade fodde temedde joyyi suka taw ko bayeji woni ko wiyetele zorfale tawi ko bayeji tawateɓe toon e nder tawateɓe toon kay e nder département mo Zoyrada ha to FDR kala jaaru golle ɗe noon jaaru kay nguɗon koltu kay rokkiragu toon jaaru mum ene qime ha million ngaji jeeɗiɗi e feccere woni 7,5 million tawi ko haalis ugoyam e limore hinde yaltini on haalis noon ko ɓen tawateɓe toon nder falde Tirizemmouro tawi ko yilotoɓe kanŋe woni asoɓe kanŋe kañumen mbawi rendinde ɗen koppereje kay gam sodde comci kay holtinde ɓen tawi ko wiyeteɓe bayeji beele tigui yam weltinde ɗumen e nder oɗo ñalawma hanki o woni ñalawma julde korka toon to Zoyrada
gouverneur o noon holiri hen weltare mum mawni no fewi holiri tigui wonde ɗeɗo golle ko golle paydinde ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen hono no mbiru ene gardiri kabaruji men leydi Mauritanie no didorno ha tengti noon e région de Brakna kala kadi ha tengti e Boggue e ko taari ɗum tawe sunare mawni no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Diaye Daouda Ndiaye noon kañum wonno fédéral région de Brakna noon o yalti aduna koye nder hôpital cardiologie toon e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko alata janggo o noon sanga 10h o wirete toon to Saare Gonga to Boggue e taw ballala musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ene gorko mo Sarandogo eɗen pecca sunare men faade dendagal Brakna naɓe kala ha tengti noon e dendagal ɓesgu Boggue e ko taari ɗum kala nde Allah yurmotomo yaafom kanko noon biyetenoɗo Ndiaye Daouda teskama tigui ko neɗɗo tigui jiɗɗo leydi mum jiɗɗo tigui wuuro mum no gendi mum no fewi tigui darinoɗo darde fayida no fewi ko fate potala tigui neɗɗo nunɗuɗo jiɗinoɗo e nder falde nde mbiyatande Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Ha joni habaruji men demgal Pulaar sennumi toon to Brakna paɗen koto Guidi Maga noon jabɓoɗen ko musidɗo men sehil men hono Zakaria Samba Dia assalamu aleykum wa rahmatullah. jamal ñallema bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawa weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma meftande kumpital men ɗo e nder diwan men e Guidy Makke e oɗo ñalawma aljuma en hawri 13 lewru meɗen tati ɓerital ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom udditiɗo yennam wonande yontere ko fate banggue yontere teddinirande ko fate banggue wonande e rewɓe e tawi kadi ko ngol ɗo woni lawol mon garowniwol ko ɗo yontere ene yuɓɓine ɗo e nder diwan meɗen e Guidy Makke e tawi kadi ene tawtora ngol ɗo gudditgol hakim mo qadade Séliba ne tawtora udditgol ngol ɗo hakim mo qadade Sélibaɓe biyeteɗo Mohammed Wul Abdallahi Wul Lima nonne kadi wondude e maire commune de Sélibaɓe nonne kadi tawtorama ngol ɗo gudditgol yoga e sernaɓe taw kadi ko almemem e jumani ko wayno imam Zakaria Wul Liman kono tawtorama ngol ɗo gudditgol nonne kadi wondude yoga e sernaɓe jangguinoɓe fate banggue duɗe ko wayno Ceerno Adama Boli kañum hoore mum tawtorama ɗum nonne kadi e yoga e yimɓe woɓɓe ko fate banggue wonande gardiɗo ko fate banggue kawtal wonande coopérative uji rewɓe taweteɗi ɗo e nder diwan mo Guidy Makke gam tigui kamɓe foof ɓe mbawi arde tawtorede ɗeɗo golle nonne kadi ngal ɗo gudditgol tawtorama ɗum wonande joɗaniɗo ɗo jagorgal kalfinagal ko fate rendo kam e sukaɓe wonande Sawdatu Ly kamɓe foof ɓe mbawi tawtorede e ngol ɗo gudditgol e ñallal aljuma ngal gam tigui wawde e tawtorede ngol ɗo gudditgol nonne kadi e nde ɗo yontere ma holliti hen gueɗeji kewti ko fate banggue wonande ko rewɓeɓe e pewnata tigui rigui woni koɓe mbaɗata transformation guila e cabun ha e gueɗeji goɗɗi nonne kadi jewte goɗɗe ma juɓɓini hen ko fate banggue wonande gueɗe rewɓe ha e jojjande mabɓe nonne kadi ha kala koɓe mbawa kamɓe rewɓeɓe koɓe mbawata gollude ha tigui ene wawa rewnede e lawol no haaritani taw kadi kala koɓe mbawi e gollude e nder golleji mabɓe ene wawa tigui rigui wallitede waɗire no foti waɗirde ne ha tigui rewɓeɓe ɓuura wawde yiitade ko e muɗumen ko fate banggue gueɗe ɗe gollata ko fate banggue wonande e rendogo nde ɗo yontere noon ko ngol ɗo woni e lawol garwaniwol ko ene yuɓɓine ɗo e nder diwan meɗen Guidy Makke Zakaria Samba Dia Bekera gam Ayawa weltare TV. Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men e nder dongre Afrique sen nummima toon to Guidy Makke koto leydi Sénégal paaɗena yoga kayi e ɓesgu leydi Sénégal ko aseta hande o juuli julde mumen korka Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendidi o waɗi tigui pumirgal makko ko toon to Juma Mawka ka Dakar no heewi wadde ni nden noon yimɓeɓe calmini tigui ko nden o waɗi haalande makko o dari yeeso jayndiyankoɓe o haali ɗum noon o hooliri tigui yeeso jayndiyankoɓe kay waɗi haalande makko noon nden haalande makko noon nde o waɗi kay ko yidde tigui hollirde kay dendagal golle ɗe yimɓe tinnoyo ndimɓe tinnoto tigui dendagal golle moƴƴe ɗe gollino e nder lewru korka ndu kay lewru teddudu yo tinno yo jokkude ɗen golle e dendagal darde darino ko fate e jokkere ɗam ko fate tigui e deeƴre ko fate gueɗe pewɗe kala nde darino e nder lewru korka yo tinno yo jokku ɗeɗon golle kay hano hannirta ni o waɗi noon dendagal ɓesgu leydi
Sénégal naaɓe kala mo wi ɗumen kadi enen jarlode jaa fof mo wi ɗumen kadi yo julmo wuuri o ñaaguima guena noon nde ɓamtata leydi ndi ɓamto tigui wona e deere hano hannirta ni ha joni koye on fannu keɗoɗen kanko Ousmane Sonko noon hoore jagorɗe laamu leydi Sénégal kanko noon o juulay julde makko korka ko toon to diwan makko woni to Ziguinchor aset hande on o gase go lewru mars 2026 caggal noon pumirgal ngal o tigui caggal pumirgal ngal noon kanko Ousmane Sonko o yettima kay yettima to galle imam ratiba biñoma biteɗo El Hadji Ousmane Fansou Bodiane o yettima to galle mum no heewi wadde kay kala kay caggal humirgal no heewi wadde kay gila kay o woni maire de Ziguinchor ha yetti oɗo saaha joni ko woni hoore jagode kala caggal julde omo heewi yettade galle on imam ratiba biteɗo El Hadji Ousmane Fansou Badiane o juuro ɗum caggal ɗum nan kanko caggal ɗum kadi kanko Ousmane Sonko yi ha to galle maire galle maire de Ziguinchor kala o kanko noon o yi caggal ɗum noon kanko Ousmane Sonko jillu makko noon koko kila kay woni maire de Ziguinchor mbiɗen e kala saaha omo heewi juuriyade oɗon imam kanko Ousmane Sonko caggal ɗum noon o yettima galle maire commune maire commune on hono biteɗo Bakary Diatta kañum Bakary Diatta ɓe jewtidi ko heewi toon ɓe joddima ko juuti ɓe jewtidi ko juutino feewi aset hande o noon caggal kadi nde Ousmane Sonko gasni pomirgal mum to Ziguinchor o huccodiri e jaadiyankoɓe o holliri noon wonde kay o weltaki hay diga kay o weltanaki ko fati justice leydi ndi o weltaki kay e ɓen wiyeteɓe magistrat o holliri noon kay oɗa sun haalim noon o holliri kay wonde justice kay darde foti darade e nder leydi he o holliri justice o halfinaɓe ko fati e ñawoje ɓe daraki nden darde saabu kay o wi oɗo saaha joni kayitaji kewɗi woni dossier ji kewɗi kay poɗɗi ñawede nana tigui mbaɗa e nder tiroir uji taguino ɗani e nder tiroir uji e nder bureau ji tawi ko ɓeena magistrat ji fonnoɓe darnade ko feeɗen ñawoje ɗum noon holliri kay e ɗum tardino feewi o holliri kadi wonde kay so tawi justice leydi daraki no foti dardade ni leydi wawata tigui yaade siftinde on noon kanko Ousmane Sonko e kala saaha omo heewi wadde jaltanɗe kay ɗen jaltanɗe noon ko ñingde ko fate magistrat ji woni halfinaɓe ko fate ñawoje e ñingde justice leydi ndi o sakkitiri noon ko wiide kay e oɗo saaha joni réforme mawɗo tigui woni waylo mawɗo no foti waɗede e justice leydi ndi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to Touba kañumne ko aset hande o kamɓene ɓe juɓɓini ko julɓe tigui julde mabɓe julde korka khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké o wawi tawtorede pumiragal ngal toon to jama mawka ko Touba caggal nde julde nde gasi noon khalifa général on tigui o waɗi erago makko noon nde yimɓeɓe tinnoto nde julɓeɓe tinnoto kay jokka golle moƴƴe kay ɗe gonno e gollade e nder nduɗo lewru teddudu kay e guila e comportement mo jogui noon guila e peewal kay nde wawata jokkude tigui hano hannirta ni e caggal korka kala hoto yimɓe mbi tan wonde korka mbayi ene dutto e gueɗe kamtorine e gueɗe ɗe ndewani lawol ɗe Allah yiiɗa nuraɗo Allah sallallah sallam yiiɗa o erima dendagal ɓen noon julɓe kala o erima ɗumen tigui nde tinnoto e peewal ha tinti noon to banggue nehdi won jogo nehdi moƴƴiri e to banggue solidarité woni tigui yiiɗodirde e tammodirde e nanggodirde kamɓe kala ɓe goɗa neɗɗo goto ɓe jurmodira ɓe jiɗodira o erima kadi kala rewetenoɓe balɗe e nder lewru korka dow hono erago ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba heewi wadde kala saaha kanko khalifa général one o erima dendagal julɓe kay kala dewateɗo kay balɗe no wawi fodde kala e nder nduɗo lewru korka yo tinno kay ummono yobde ɗen balɗe ko ɓuuri yawde e yaccade kay saabu kay ko ɗum woni ko ɓuuri moƴƴude ɗum noon o holliri kay wonde kadi kala mo Allah surani seyɗani kay bawɗo joguiɗo hattani kay yo waw horde e nder nduɗo lewru tawi ko lewru rewndu e lewru korka kay hayso ko balɗe jeegom sa wawi horde hen balɗe jeegom ko hunde moƴƴere no fewi ɗe heewi martaba ɗum noon kala kattanɗo kay yo tinno nde horata balɗe jeegom e nder nduɗo lewru rewndu e lewru korka ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ɗo khalifa général de Medina Baye o holliri tigui wonde de omo
omo yaadi kayin kadi omo waɗi soutenir ko fati candidature Macky Sall gonnoɗo hoore leydi gembaniɗo kay oɗo saaha joni kettuɗo gemba mum gam ardade wonde secrétaire général fedde gotago windere witende loni o erima kadi kala nananomo kay e dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala yo tinno kañumen kala e dendagal bandiraɓe kala nde tinnoto mbaɗa soutenir ko fati oɗo candidature Macky Sall saabu Macky Sall wiyede ɗum wonde ɗum secrétaire général de l'ONU ko fayide mawde no fewi wonande leydi ndi o holliri kadi wonde Macky Sall dene handi e oɗo poste kadi ne jogini ɗum hattani ne jogini ɗum expérience hano hannirtani ha joni habruji men demgal pulara to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen cellule de communication witeɓe ahbab woni tigui ɓen tawi ko imameɓe Alhaji Oumar Talla e wiyeteɓe e de la ratiba ɓe kolliri tigui kamɓe de wonde kay ɓe kolliri wonde Ceerno Madani Muntaga Talla khalifa communauté oumarien ɓe kolliri kay wonde kamɓe kay ɓe juuli ko ñande aljuma kono yenni julde kay ko ñande aljuma hanki o wonno julde mabɓe tawi ko julde ko harka aljuma hanki nogas lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi pomirgal mabɓe noon ɓe erino kay ko sanga 9h30 de juma oumarien gardagol imam Ceerno Saydou Muntaga Talla kanko khalifa o noon o dunima dendagal ɓesgu leydi ndi no didor noon ha tengti noon e julɓe leydi ndi kala o ñaguima Allah kadi nde ɓeydata deejire ɓeyda cellal ɓeyda ɓamtare e tamodiral e nder leydi he no didor noon e dendagal ummal islam dendagal leyɗe julɓe kala on paami tigui leydi Sénégal hitande hikka ndene waɗi kono heewi wadde kay wasde juldude e juuli ko ñande aljuma hanki heddiɓe ko ɓuuri hewde kay juuli ko aladda alsetta hande o ha joni habaruji men ɗemgal pulaar sen nummima toon to leydi Sénégal koto gendi Mali paaɗen leydi Mali noon ko kañumne ko alkamisa kamɓene ko ñande alkamisa ɓe julno julde mabɓe korkam hono société noon société biteɗo ko veka Mali ɓe mbaɗino noɓe kewi wadde kamɓene kala julde korka kay so sodde gayi kewɗi no fewi ɓe kirsa gayɗi noon ɓe mbaɗa tale ɓe pecca wonde dowrande dendagal gollotoɓe e nder oɗon société kala gam weltinde pittali mabɓe saabu kay eɗen gandi ngolde tew seeɗa eɗum jeeya kay gueɗe belnoje julde cérémonie noon peccitgol tew ngu ɗum tigui waɗi koye nder chantier ji mawɓe taw mawɗi kay tawateɗi chantier société mawɗi tawateɗi toon to route nationale numéro 7 ha to kati kala ardiɓe société noon woni président tigui président directeur général société o ko biteɗo Jean Tankuna kañum ardi oɗon société teska noon kala julde mo heewi sodde julde korka o heewi sodde ko gayi kay o hirsa waɗa tale kala gollotoɗo heeɓa mbarude mum hano hannirtani ha joni ko leydi Mali keɗoɗen Roscan Gold Mali ko société o gowo kanŋe nder leydi Mali ko société Canada naɓe ɓe keeɓi fatankay ɓeydanede nokku kay woni wertago leydi to ɓe poti wogde ɗen kanŋe to ɓe jiiɗoto kanŋe périmètre mabɓe noon woni boowal to ɓe jiiɗotono kanŋe oɗo saaha joni moɓe dokka kay koɓe ɓeydana kay ma won sowande walla ɓuura sowande ni e wertago goɓe joguino gom bassin noon tawi toon to Keñeba bassin Keñeba noon ko nokku ƴogirɗo kanŋe kay ɓurɗo teskede kay hewde kanŋe e nder leydi hen koye nder jonde noon jagoɗe sakkitinoɗe joɗade nde ko nden tigui laamu ngu sifiniɓe kay ɓeydandeɓe gona wertago woni périmètre kay toɓe ƴewata kanŋe o saabu kay oɗo saaha joni laamu ngu ene watti hakkille mum no fewi kay e ɗum ɗon ƴogirɗe ley kanŋe tigui beele wawde ɓamtude ƴellidde faggudu leydi ndi ha joni ko leydi Mali keɗoɗen e nder opération mo laamu leydi Mali ummani kay ɓe iniri on opération noon ko Sunkala solidarité 2026 e nder on opération noon Sunkala solidarité hono jagol gal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade e développement social médecin colonel major biteɗo Aissata biteɗo Assa Ba Diallo Touré o rokkiri no rokkirino e nder opération rokkirino tigui ñande o rokkirino ñande alarba 17 lewru mars gonɗen ɗum o rokkirino tigui woni ñande so weetino ko julde korka toon to leydi Mali o rokkiri o yaltini toon temedere ngaari woni 100 bœuf ɗum noon ko yidde kay waɗande kay faade ɓen taw ko yimɓe doga moltu hen woppuɓe guure men woppuɓe galleji men kay enen goppi guure mumen enen modi moltoyi eɗo saaha joni tawi ko toon woni ko wiyetele déplacé e nder leydi Mali déplacé
cerna tawteɓe to commune 4 e nder district mo Bamako yidde laamu ngu noon ko walludeɓe no ɓe mediri julde mabɓe korka kay hano hannirta ni mbele mabɓe fof beele ne wawi hebde mbawrude mum hano hannirta ni sen ummima toon to leydi Mali koto leydi Niger paaɗen nden ka ekisal teskama tigui e ɗum ngakkino feewi oɗo saaha joni e nder leydi Niger kala koye ndina mbadni saabu kay teskama e kala saaha ko biftam walla warama walla waɗama jannguji ko ɗum teska e nder leydi hen koye ndina mbadi noon laamu leydi Allemagne ɓe kolliri tigui wonde ɓe uddi ɓe dartini oɗo saaha joni ɓe jowi kay ha diwa oɗo saaha ambassade mabɓe kay tawtanoɗo toon ɓe itti ɗum e oɗo saaha gollotoɓe kala nawtama tigui e nder leydi gonɗi waɗama ko wiyete délocalisé joni kala kay golle ɗe ambassade ɗe kay gollotono toon ko fate yidɓe kay gila ko fate yidɓe fonte passeport mum walla yidɓe visa ji kala e oɗo saaha taw ko ɗaɓɓanoɗoɓe ɗaɓɓani mumen toon to ambassade o e oɗo saaha joni jokkodirta tigui koye ambassade mabɓe tawte toon to Ouagadougou e nder leydi Burkina Faso ɗum fuɗɗi noon ko guilañal aljuma hanki nogas lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom kala cohluɗo mbiɗen visa walla kay ko fati e passeport tawi ko ɗa koto leydi Niger jahata ko toon to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso ko toon mbawata tigui hebde ɗiɗona kayitaji hano hannirta ni kabruji men demgal pula kabruji men jolam jaɓeri podde ɗon ko jaɓɓade musidɗo men Alassane Oumar Mbodj kono yataw jawdi makko layye ferakimo yataw hawanimo takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to PK 8 Nouakchott on takkusan juulam ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamba Siley Ba to kaydi ha to galle makko Sama Sa Kilinkara kaydi ko taari ɗum kala kabruji men jolam jaɓeri koto leydi Iran puɗoɗen to leydi Iran noon ko hande watti balɗe nogas e ɗiɗi ko guerre hakkude guerre kay mo dowlaji tinde Amérique wondude Israël ummini kay wadde e nder leydi Iran tuggi noon balɗe nogas e ɗiɗi noon ko ɗeɗo leyɗele ɗiɗi kay ndentini dole men kañum e leydi tigui Iran ɓe gaynodira misilaji e bomboje e dronaji kala dowlaji tentude Amérique noon e Israël ɓe bombardi ñalawma hande o ɓe bombardi site nucléaire mo leydi Iran tawateɗo toon to nokku wuuro biteɗo Natanza ɓe mbaɗi bombardé ɓe kolliri tigui ɓe bombardi on site tawi ko site nucléaire kanko Donald Trump horejo dowlaji jinnuɗo Amérique noon o wi kay so wona kay o bondi sona o bonni o firti ha soodi ladde dendagal kabbirɗe leydi Iran kala o dartinta oɗo guerre aljuma hanki o kadi aljuma hanki o hono biteɗo Mastaba Khamenei ko kañum lomti bamum Ali Khamenei kañum oɗo saaha joni woni ko wiyete guide guide suprême leydi ndi mo leydi Iran o holliri tigui wonde oɗo saaha joni o holliri kay wonde ɓe keeɓi polgu e dow leydi Amérique e dow leydi Israël kala o wi kay wonde l'ennemi e vaincu ha joni habruji men demgal pular koto Corée du Sud paaɗen to leydi Corée du Sud noon ko tana musɗo waɗi toon ko usine pewno pièce autoji kañum tigui sumi toon aljuma hanki cumo kulɓindigu no feewi e nder cumo ho noon e nder ɓen godaltoɓe hen yimɓe sappo mbasi hen pittali men capanɗe joyo e jeenayo kadi waɗɓe mbarmi hen mbarmanɗe musde no feewi cumo ngu noon waɗi koto nokku to wuuro wiyetego Dayo Jaune en tawi nder hakkude leydi ndi koto dowlaji tendude Amérique udditana kabruji men cinéma mo dowlaji tendude Amérique walla mbiyen cinéma windere nde no didata noon ene tawe sunare mawde no feewi jaltugol aduna acteur tawi kadi ko acteur kay jiɗanoɗo dowlunoɗo no feewi e nder kay cinéma biyetenoɗo Chuck Norris noon o yalti aduna o joui film ji kewɗi no feewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi tera ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habruji mon e ɗemgal pular ɗo e sawto he ko musidɗo mon sehli moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosoje ko miñumen sehli men Saydou Abouba so tawi ko kabbirɗe so tawi noon roɓido Afrique fonno wonde ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.